weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni palol lappol nande mayogol rewoye worgo mayel gambi bafata dinguiray fallemme ko on takkusan yoni ha toon to ñoro ina jeeya gardidi kabaruji men leydi sénégal men kalta wi ko konngudi tawtede nder jayde sénégal kollitade wonde ko on biyeteɗo Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef suuti ɗin konngudi men kaale ko fati immunité parlementaire levé immunité parlementaire woni kay ɓoorede wutte cuɓaɗo tedduɗo kanko Ousmane Sonko ɗaminade kay ɓoorede e ñalawma hande o gasdirten kabaruji men ɗemgal Pulaar e nder leydi Sénégal ko haalande hoorejo leydi ndi hono Macky Sall ko fati on ñakku mboroso coronavirus caggal kay nde o wawi ñakkade ñakku makko gam haɓade on ñaw coronavirus rowindo kabaruji leydi Mauritanie men kette sawtol Dia Amadou Dia jillu jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi kamɓe jatingol laamu toon to Bamako wuuro lamorgol ngol leydi Mali ha hande tawi ko jonde hakkude jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati pétrole e nando makko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati pétrole robindo kabaruji leydi Mali men ketto e sawtowol sohno Fatimata Ba robindo kabaruji kedde dunde Afrique men jaton to leydi Niger Nigeria Burkina Faso ha toon to Togo kamɓe dowla Tchad. ko aji ko eɗen natana kabaruji men e ɗemgal Pulaar communiqué ceerno Djiby Sy sawto walla Sar Abdoulaye Sarr. ceerno Djiby Sy gandal lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi. ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84. so tawi a yeehi ha to leydi Mali Nioro Mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71. siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma. ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. kettode kabaruji mon e ɗemgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie.
jam ñalle mon no heɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kam e catal fedde heblo sukaɓe afrique yeɓoɓe a yaw weltare tv kabaruji men e ɗemgal pular kikiɗe mawde aljuma hande nogas ene hawri nogas e jeegom lewru colte hitande ɗiɗi nogas e goho ɗo e haalirde nde ko bannuru mamadou sar no mbiruɗen e gardidi kabaruji leydi sénégal jayde sénégal ina tawe hen konguɗi kollitoɗi wonde ko ousmane sonko gardiɗo landa pastef suutiɗin konguji alhamisa hanki so widemo omo heeɓi gam kay gollodirde e hoorejo leydi sénégal hono Macky Sall taw kay ko haɓade caɗele Casamance beele ɗen caɗele ne mbawa iwde e holliddemo so holliddemo o sohlani salaire woni jobdi ko nonne kadi galle kam e werla ala poste mo o sohli e ala foof poste mo yiiɗi e laamu he o yiiɗi tan ko yaɓande kuule ngo yiɗi tan ko yabande kuule gam haɓade caɗele Casamance nde iwata ha laaɓa jumboɗen e morogol wutte makko kanko Ousmane Sonko tawi ko wutte makko cuɓaɗo teddude ɗaminaɗo ɓoorede mawde aljuma hande yoga e almuɓe janggoɓe ngal duɗɗal jaaɓi hatirde Cheikh Anta Diop toon to Dakar mbaɗi kay ko seppo so duppude ponoje toon to Parcelles Assainies Guédiawaye Patte d'Oie wonde jadani e ɓorogol wutti cuɓaɗo tedduɗo mo Ousmane Sonko wone mabɓe kay naggama e oɗo saaha hollitaɓe wonde jeeya ko e landa Pastef ina wonde mouvement frappe so tawi ndeƴe ina jokki corona de kam ina jokki haaju mum e nder leydi Sénégal ujunaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗo tawi ko ƴewdanoɓe to banggue raɓo brosse coronavirus temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi ko jiitida e on ñaw e ñalawma hande o temedere e tato mabɓe ko raɓaɓe to banggue rendo temedere e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ko raɓaɓe tawi kay ganda to guitti on raafi woni koɓe mbiyata cas communautaire temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e joyo e nder ɓen ɓe cellano ñalawma hande o mbawi heptude cellal ɓallumen capanɗe joyyi tawi ko ina ballite to banggue fofango yimɓe joyo hesɓe mbawi wasde hen pittali men tugui ko brosse coronavirus naati e leydi Sénégal guila kay 2 mars hitande ujunaje ɗiɗi e nogas capan tati e nayyi ujunere e capan tati e goho ko keeɓi on ñaw brosse coronavirus nogas e jeetati ujunere temedde jeetati temed tati e nogas e jeetati ujunere temed tati e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi mbawi heptude cellal ɓalli men temedde jeetati e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ko mbasi hen pittali men ujunaje nayyi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom e oɗo saaha kañumen kay keddi e cuuɗi cafrirɗi tuggi koɓe puɗɗi vaccinade guila kay vaccin on kaɓɓotoɗo brosse coronavirus guila kay ɓe puɗɗi vaccinade guila ñande nogas e tati lewru colte ndu gonɗen o ñalawma hande o eɓe jaare sappo e goho ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e jeenayyi fuɗɗiɓe vaccinade ko holliti jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate e cellal ɓalli Macky Sall hoorejo leydi Sénégal caggal nde o ŋeesi ñakku sino farma kaɓotoɗo kay ko fate brosse coronavirus ñalawma hanki o to galle lamorgo ngol leydi Sénégal ina wonde président conseil économique social et environnement ina wonde ha hande tawi ko directeur chef cabinet d' état Mahmoud Saleh ndeɓe caggal ndeɓe ñakki o erima ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe nde mbawata kay ñakkade on ñakku kaɓotoɗo tawi ko kaɓotoɗo brosse coronavirus beele kay ɗo e jonte tati ndeɓe mbawata ƴettude ñakku ɗimmo e ballal banimen gorko nandu men Sar Abdoulaye Sall en mbawi heɗade haalande makko kanko hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall so widemo kay so tawi ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe jiiɗa ñakkade on ñakku mo rokkiri ɗin ñakkuji e leyɗele Afrique ɗi ɓesguji men jiiɗi ñakkade beele kay haɓade on ñaw coronavirus ko o jofniri e nden haalande ko hollidemo wonde kay o ɗaminaki ko eɓe jettoyo toon sen gummima leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie robinde kabaruji leydi Mauritanie koye sawtowol Amadou Dia. kabaruji e nder gendi Mauritanie pudoroɗen ko fate cellal hono no holliri jagordu cellal gendi ndi e ñalde alhamisare hanki nogas e goho lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho to banggue fiiɗu ndofu covid-19 e nder gendi ndi ko yimɓe nogas e goho woni yitaɓe hesɓe ne gonde rafi coronavirus e nder waktuji nogas e nayyi ɗi hay goto wasani hen fittandu muɗum yimɓe nogas e jeeɗiɗo e nder ɓe cellano ɓe ɓen kefti cellal mumen no hannirta niyata woni lawol gadigol tawi koye nder ɗeɗo balɗe tati woni 72 heures ɓennuɗi ɗi ko hay goto tawi kay koɓe binditani hay goto mayɗo e nder ndafu covid-19 saabu hakkude alarba o kame alhamis o kay wawino wadde hedde yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe kadi mbawino wasde pittali mumen tawi sababu o ko ndafu covid-19 kadi ñande nogas e joyyi
ñande nogas e nayi e lewru février colte nde gonɗen nduni ko yimɓe ɗiɗo woni wasɓe pittali mumen e ndafu covid-19 e nder waktuji nogas e nayi ɗi ko nonne kadi ko fodde nogas e jeetato woni yitanoɓe hesɓe ne gonde rafi o jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydije Mauritanie kami jacingol laamu Ahmed Saleh Wulmer Zogo o waɗi jilluɗum ɗon ko toon to Bamako wuro lamorgo Guindi Mali ko jillugol e cehilagal o wawi yindirde toon e nando makko o saaha joni noon ko beele wawde kadi ɓeydude to banggue wonande keeri Guindi ndi keeri hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali hani e to banggue kadi ɗen keeri wonande banggue ɗen ɗon leyɗe keerodirade kala ɗum ɗo noon ko beele tan kadi wawde kadi moƴƴitinde wonande ɗen ɗon jotodire no hannirta niyete gardiɗo jeune français mo Nouadhibou biyeteɗo Mohamed Ali Wul Sidi Ahmed o wawi joɗodade e ɓen tawi ko autorité ji tawi ko ɓen ko halfinaɓe to banggue ndenka ɗen ɗon leyɗe joyi Sahel e nder hen ɓe mbawi kadi hettade kanko gardiɗo jeune français mo Nouadhibou o arti e nder ha joni to banggue gartam jeune français jogui toon to lamorgo faggudu Guindi Mauritanie kono kadi ko wawi dañede to banggue gartameje e nder nde hitande e fodde ko ina wona milliard uji sappo e nder halis ugiya tawi koye limore hesere nde ko fati to banggue investissement ko nonne kadi fodde ujunnaji ɗiɗi neɗɗo mo ganduɗa kadi mbawi liggade hen ko nonne kadi gollorɗe fodde million e temedde nayyi e capanɗe joyyi million e halis dollar ɗum ni kadi wawi waɗirede kadi to banggue golle ɗe e nder hen kadi fodde ujunnaje nayyi e neɗɗo kadi kamen tawi kadi ko jibinande Guindi ndi mbawi kadi liggade hen ɗum ɗon foof jeeya koye to banggue ɗen ɗon gartameje o holliri ko hay caɗele gote mani to banggue kuluhuli e sikkitare wodani to banggue gartam jeune français e nder lamorgo faggudu Guindi Mauritanie ɓe mbawi yillade toon to poro woni kaggulade o kadi ɓe mbawi hettade wonande ɓen gollotoɓe hen ko nonne kadi ɓe jillima nokkuji kewɗi e nder ha joni toon to lamorgo faggudu Guindi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ko fate pétrole mo Guindi Mauritanie biyeteɗo Abdel Salem Wul Mohamed Salah o joɗodima e nando makko mo Guindi Sénégal Mam Sopi Galadima tawi noon ko kam woni jagorɗo kalfinaɗo pétrole e mine kam énergie mo Guindi Sénégal ɗum ɗon noon waɗi ko toon to lamorgo Guindi Mauritanie woni Nouakchott ɓe mbawi yewtidde ko fati to banggue ɗen ɗon gartam wonande Guindi Mauritanie leydi Sénégal tawi kadi ko ndun ɗon ɓundu to banggue gaz yitandu hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ɓe kolliri kadi ɗum ɗon de so wawi kadi gollede no hannirta ni ma leyɗe ɗe mbaw dañde e capanɗe joyyi e ɗiɗi e kala kadi temedere tawi noon to banggue ɗen ɗon golle jogori fuɗɗade ko ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum ɗon noon ko nafoore mawde kadi wonande leydi Mauritanie kadi e leydi Sénégal kadi ne ma waw wallude ɗin ɗon ɓesguji to banggue kadi golle kadi ɗum no hannirta niyete leydi Mauritanie ƴetti pellital ɗum ɗon noon ko uddidde joɗorde muɗum toon to Guinée Bissau tawi kay ko ngol woni lawol gadanogol ko leydi Mauritanie ne jogo ambassadeur ambassadeur woni joɗantoɗo ɓe toon to leydi Guinée Bissau caggal on ɗon consulat général ko kam woni ko wonno toon joni o kay e nder jotodire tawi ko moƴƴe gonɗe hakkude horejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Sekel Ghazouani e nando mum mo leydi Guinée Oumar Sissoko Embalo koye nder hen tan leydi Mauritanie ƴetti pellital uddidde toon joɗorde muɗum tawi ko joɗantoɗo leydi Mauritanie toon to leydi Guinée ɗum ɗo noon ko beele tan wawde kadi moƴƴitinde ɓeydade moƴƴinde jotodire moƴƴe gonɗe hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi toon to wiyete Birmogren tawi ko tawateɓe e commune biyeteɗo Birmogren ɗum ɗon de ko toon to Tirjamouro kamɓene ɓe mbawi wadde seppo ɗum ɗon ko ñande talata nogas e tati lewru colte nde gonɗen ndu e nder seppo mabɓe ngo noon eɓe jogui leppi ina winda hen cafrani min caɗele amen ko ɓuuri yawde yaccade min gondi koye caɗele ndiyam ɗum ɗon de komin guuri ɗum hande o ko duuɓi limtinɗi te laamu rewgu ɗo foof kay
ma mbiya ɗen ɗon caɗele koko ɓeydani min gonɗon wuuro noon tawate ko kiloji 300 wuuro wiyetengo Joyrat tawa ko kam woni lamorgo diwan biyeteɗo Tire Jamouro kamɓe de ɓe kolliri o saaha joni eɓe ero laamu leydi Mauritanie nde wawata safrandeɓe ɗen ɗon caɗele mabɓe saabu kay eɓe guuri caɗele ɗum ɗon ko wiyete ndiyam saabu noon ndiyam jiya koye sewnde gurdamade to legal biyetegal Arafat ɗum ɗon tawate koye nder Nouakchott wuuro lamorgo guindi Mauritanie toon wona haala ndiyam haalate toon kay ko on gardiɗo ngal ɗon legal woni maire mo legal Arafat ko kam yuɓɓini ɗum ɗon de ko ñande ñalawma hanki o 25 lewru colte hitande gonɗen nde ko beele wawde rokkude ɓen ɗon sukaɓe élève aji ko wiyete meilleur élève tawki kay ko ɓen sukaɓe janggoɓe ɓurnoɓe ngarɗude e nder hitande hikka nde tawi noon ko riddude less ɗe hani eddude hakkudeje ɗe tawateɗe e nder on ɗon mofata mo Arafat e nder hen kadi e wawi tawtorede ɗum tawi ko ɓen ɗon joɗaniɓe jagordu jangde guindi Mauritanie ndu ko noon kadi tawi ko yimɓe hewɓe jangguinoɓe kadi mbawi tawtorede ɗum kam ni e ɓen jinnaɓe tawi koɓe sukaɓe mumen jangata mbawi kadi tawtorede nden ɗon ñalde e nder hen kadi ɓe mbawi rokkirde wonande jeenaji ɓen ɗon sukaɓe janggoɓe e nder ɗen ɗon noddude certude guila noon to banggue école aji privé ɗi hani to banggue école aji laamu ngu kala ɓen kala mbawi kadi hebde ɗen ɗon dorke ɗum ɗo noon holliri tan jeeya kadi koye darde beele wawde sembinde jangde leydi ndi no hannirta ni kono kadi wawde wallude ɓen ɗon sukaɓe janggoɓe tawi kadi ko joomen jangdeli ngarɗuɗi e wawde kadi wallidde wonande kadi jinnaɓe mumen no hannirta niyete kanko kadi o holliri kadi e weltare makko no fewi e yuɓɓindemo ndeɗo jonde kono kadi e yimɓe hewɓe kadi arnoɓe kamɓene kadi mbawi kadi e hollirde hen weltare mumen e darde on ɗon maire mo commune Arafat e nder nden ɗon darde kadi Fattam Lamire nde golli kadi ɗum ɗo noon waɗi tan koye kay wawde kadi wallidde wonande ɓen ɗon sukaɓe janggoɓe gasi ha laaɓi ko tonguno ɗen kumpital men e nder guendi Mauritanie wonno ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia faade Weltare TV. jarama Dia Amadou Dia haade men yiyade toon to leydi Mali garten e kabaruji men e nder leydi Sénégal hono levé immunité parlementaire mo Ousmane Sonko woni ke ɓorde wutte cuɓaɗo teddude mo Ousmane Sonko e 11h he sanga waktuji sappo woni waktuji 11 ñalawma Assemblée nationale mo leydi Sénégal mbawi kay ittude on wutte e dow makko kanko Ousmane Sonko so wallude so wadde kay pour ha justice wawa wallirdeɓe wawde wadde liggey mum gam kay laɓɓinde on tumamuya mo Adji Sarr suka debbo tawi ko masseuse masannoɗomo tumnomo beele kay wawa labde sen gummima to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mali kabaruji leydi Mali men jabbo Fatimata Ba. Kabruji men to leydi Mali puɗɗorɗen koye ministre mo administration territorial et décentralisation mo leydi Mali hono Abdoulaye Maïga konko de o namdama ko fate e tardugol jobdili ɓen ɗon jangguinoɓe leydi Mali holko saabi ɗum tawi namdima ngal namdal ko Adama Fomba jeeyaɗo e conseil national mo transition mo leydi Mali kanko jabargal ngal de no wayno o holliri o yafnima ko adi foof e tardugol jobdiri ɓen ɗon jangguinoɓe sababude jangde ko hunde jeegoyde fayida mawde e nder leydi hono noon kadi o holliri tan ɓen ɗon jangguinoɓe no wayno ma keeɓe jobdeli mumen sababude gollal foof no hande jobdi ha tenti noon hebde e saaha mo foti hebde o. Bakary Sanema Songoro ko goto e gardiɗo commissariat mo Diboli commissariat police mo Diboli kanko de o holliri wonde o ummima e caɗele ɗe on ɗon diwan mo Diboli gondi e banggue ndiyan kay kisal ha saabi tan e lawol mangol peccingol kay faade Dakar tan ɓe jaggui ɗon bandiji ɗiɗi mawɗi tawi ko gandiran wadde janguji e on ɗon diwan e wiide makko tan no wayno keeɓi no wayno pelantuji kewɗi tawi koko fate janguji baɗtinoɗe e on ɗon diwan. ñande 24 lewru février no wayno tan ko médecin sans frontiére en ko kañen mbaɗa jangu e hakkude leydi Mali no wayno tan ɓe gujja tawi wujji ɓe ko worɓe joguitiɓe ɓe hay goto heptinani e oɗo saaha no wayno tan hen rewɓe naayo gaccitama garti worɓe naayo ha oɗo saaha joni no keddi e juuɗe ɓen ɗon wat boniɓe. mintereɓe ɓe leydi Mali no wayno tan mbaɗama jangu toon to diwan mo Bandiagara hen tawi ko jamma alkamisa hanki on ɗon jangu waɗi famɓe foof mintireɓe jeetato pittali mumen jewbama hen waɗi kadi joyo gañiɓe hen
kamɓe mintoreɓe leydi Mali ɓe kolliri tan no wayno ko worɓe jogitiɓe mbaɗi jangoy e base mabɓe tawi ɓen ɗon ha e oɗo saaha joni keptinaka. Wonno ko kabaruji men toon to leydi Mali, wonno ko Fatimata Ba gam weltare fulɓe andu diine ma. jarama ɓinguel leñol sohna Fatimata Ba sen gummima to leydi Mali ko jaɓanten ko roɓino men kumpital kedde dunde Afrique Niger ñaami ko wuuro lamorgol ngol leydi Niger jayde refi holliti wonde kay subaka hanki ko haareji e galleji ina duppe test ko ɗum teska toon ina jeeya hen e on galle duppaɗo joɗaniɗo jayde RFI toon to Niger tawi honi sababu ɗin haareji ko jaltugol résultat ji sungoji horeɓe leydi dawol ɗimmal jaltinanodi kollitade wonde kay ko Mohamed Bazoum candidat au pouvoir ko ina wona joni balɗe nayyi ko ɗin résultat ji jalti ko résultat ji jalti yimɓe ɗiɗo puɗɗima wasde hen pittali men Nigéria jamma hanki ko sukaɓe rewɓe yonɓe bifta toon subaka jamma hanki sukaɓe rewɓe yonɓe bifta toon subaka hande o laamu leydi Nigéria holliti wonde kay ko sukaɓe rewɓe janggannoɓe e duuɗe laamu leydi Nigéria ko kañumen kay bifta toon. Guinée Conakry ñaw Ebola to Nangere Kore banggue worgo leydi Guinée sappo e joyi neɗɗo yitedinoɓe e gurna ñaw Ebola joyo mabɓe mbasi hen pittal men ha hande nder Guinée Conakry ñaw brosse coronavirus walla mbiyen Covid-19 horejo leydi ndi Alpha Condé nasande alhamisa hanki o holliti ƴettugol peeje kewɗe beele kay haɓade on ñaw coronavirus so widema kala ɗo yimɓe kawrata guila kay e gollarɗe laamu ha e privé ina wonde werlaji ha indeji kam e yangueji kala ɓornugol cuumorgal ko alay saago ko wayno place publique ɗum kay ma coɗorɗe mbaɗe toon gam kay wawde rende laaɓal haaɓe mbawa hisde e on ñaw Covid-19 leydi Togo Casque Bula en yanoɓe mission toon to yanoɓe mission Union africaine e Nations Unies to Darfour Miniyade to Soudan caggal kay ndeɓe mbaɗi toon hitande e lebbi jeegom woni lebbi sappo e jeetati gam jaam e kisal ɓesguji civil ina wonde kutorɗe ha e yimɓe gollotoɓe e Nations Unies 150 Casque Bula en gonno 150 e jeetato jettima toon to Lomé wuuro lamorgol ngol leydi Togo nasande alhamisa hanki sappo e ɗiɗo e mabɓe nan toon keddi ne ɗamina ma jetto toon ɗo e balɗe Dowla Tchad BAD ko banque africaine pour le développement woni kay banque tawi ko dowlaji Afrique gam ɓamtare balliti laamu leydi Tchad jeegom piccelle 2 milliards francs CFA beele kay walliddeɓe ko fate jangde sukaɓe rewɓe ne mbawata jangude gasni ten roɓino kabaruji men kedde dunde Afrique koto Burkina Faso Roch Marc Christian Kaboré ko kañum woni hoorejo leydi Burkina Faso subaka aljuma hande walla mbiyen mawde ummima toon to Burkina Faso yaɓande to Libreville wuuro lamorgol ngol leydi Gabon gam jillu cehilagal e golle hakkude makko e nando makko hoorejo leydi Gabon woni Ali Bongo Odimba gasi ha laaɓi ko tonguɗen roɓinde kabaruji e ɗemgal Pulare kikiɗe mawde hande nogas e jeegom lewru colte hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e go wonno e haalirde nde ko Banour Mamadou Sarr kabaruji leydi Mauritanie ko e sawtol Amadou Dia roɓinde kabaruji leydi Mauritanie ko Fatimata Ba to karallagal ko gorko mo Ligue Seyba Seydou Abouba